خالق خير الخلق حمد له الأولى على بأثي فينا ومنا وقد على الأرش ما أعلى أولى ساكن الألا حق عباد الله بالمجد والأولى حبيب به يقتل الإله ويقلو يتال الحاج عمر بن سيد تبنا كوي هتان 1797 to Halwar bi gandu juldo te dudo e Halwar Cerno Seydou Ousmane Tall ko dadama ayse mo Umar wiyanno wo bani hono mum to Fuuta Tooro digini tajwid jangugol alquran o digini demgal arab gi lay law ko alda e lural dum wodi sababu o haawi Cerno makko o yimmi Fuuta Tooro o feewi Fuuta Jalon o fowndiri ɗanle fodde duuɓi nogas hakkunde rewo Afrique leyɗele arabiyankoje ngam ɓeydude gandal o yehi Hamdallahi to Amadou Lobo Ayse o yawti o feewi Sokoto to leydi Nigeria ko toon mo yiyandire Mohamed Bello Alhaji Omar ɓenni feewi ke Sayku Umar jule Makka de jule Madina duwi may qabri Rasulillah Sayku Umar jule Makka de jule Madina duwi may qabri Rasulillah Sayku Umar jule Makka de jule Madina duwi may qabri Rasulillah Sayku Umar jule Makka de jule Madina duwi may qabri Rasulillah Cerno Bashiru bun Muntaka ummi mama ka feewi Yerusalem mawnini diine l'Islam nde o safri bilam do siri ɗum feññini wonde Umar ko laabɗo jommalal Cheikh Umar al Fuutiyu woni noɓe ɓedde gandal Cheikh Umar nde o arti ha to université Al Azhar won hen kawa sabu wonde mo ɓalejo en netagol o fammini ɓe nafoore ngol ɓalewol